so ha oɗo no wanmani ɓocciɗo no wanmani an kay majjani ko waddi kam e ɓocciɗo wona Daouda enen ƴetta noon Daouda jeyɗen ɗum eyyi ande wanno ɗum eyyi aɗan neɗɗo noon sa tooñi a dañta doole Yaya Thiam artiri Daouda taw ɓocciɗo no heftini Daouda wona ɗum addi histoire o ɓocciɗo wone haalde ha waɗi dépassé les bordes ƴetti turi mbin wannimi doga mi songo ɓoccitiɗo ɓocciɗo fi kam hyperkit anani guila fi kam hyperkit noon nden foofa ngam ngo guila yowi nattumi foof jenmi mara oɗo o fima dande aɗata kolliɗo ko sawru makko ndu sa yiiɗi dal min dal haala mi wayri famde dal guila fi kam hyperkit way dal o tiime yam o fi tan o fiya ha woppani hoore makko guila mbaɗa itte to mbannawe hôpital hay basalle mbaɗade vinaigre min ɓuuri ɗiggude barke rasulullah ɗum ɗo woni komi tawa billahi wallahi sono mi tawanam ɗum ɗo billahi wallahi ha ɓocirin ma andu min ɓuurimo hanguede kanko ɓuuram doɗete ɓuuram foof gono billahi wonto jaggambe makko o wattata ala an kay jarani wayde an wallahi jarani wayde ñande Allah rokki kam cellal jaaden ƴetten revanche eyyi so Allah rokki kam cellal en ƴetten revanche min e makko ala probléme en ƴetten revanche Allah wawi tellade jaam eyyi a yeehi hôpital eyyi mi yehino hôpital ɗum ɗo noon foof gorgol ma tinani dakka mbiɗo ɗum ko accident de travail anani so namdimama wima ko accident de travail jawdi hawma eyyi noon mbimom boom noon mbimom ko mbiɗo jawɗiɗi kawdiranno nanmi hakkude jawdi waɗi kam ni hoto andu ɗum noon ala probléme anani de inchallah tinnoɗa hen Samba ɓoyi fen jiɗa ko fenudemi joni ala ɗum noon wona fenade ɗum fenade min najat walla hoɗum min ceerno Mody an bettimi ko woni ceerno Mody an ka neɗɗo ceerno Mody min yaha min ñamloyo kalis mi addanma Yaya mbaɗira commerce baali ceerno Mody addata ko baali gujjaɗi ene sooda min ceerno Mody hande a hersini kam e nder wuuro he ala fof to mbawmi sudde hooram nde mbaɗa dara bandiraɓe woni ceerno Mody an jaasi ceerno Mody an woni jasɗo jeliɗo kam joom galle ma de sa woni joom gallam hatta kam haalandema gonga mi haalanta gonga hande mi haalanta gonga janggo an ko gueɗe bonde tan mbatta an a wonani neɗɗo sa wonno neɗɗo wonani wayatno kono an ceerno Mody ɗum ko jaam ceerno Mody an neɗɗo ɗon kan tan ya won neɗɗo yo won mi warete mi hewan haala gata wona neɗɗo a wona neɗɗo sa wonno neɗɗo wonani ceerno Mody ƴeew hande guiƴa men ɓe hande ala fof to mbawmi darade hande min daara jomumen ceerno Mody aɗa fayi kam gacce an ñande fof ka pawɗomi gacce ceerno Mody min tampi bone ma mi maayi bone ma bone jamma bone ñalawma bone nangue hoore kam ceerno Mody ɗum ko mbaɗa ko jaam ceerno Mody aba neɗɗo yo julɗu a dañi kalis mi yeehi mi ñamlima banque mi addanima Yaya comoɗa aɗa yeyta ceerno Mody ndekata cotta ko gujjaɗi min ceerno Mody an a wona neɗɗo wayatano mbaɗani an ceerno Mody he Coumba arrête gacce bonde arrête min a wari kam mi waranima gon kalmi min wonta e mettam garaɗo aɗa wara kam haala heew metta gota wondani hay metta gota wondani min hakkadi min a tampini ham mi kam joom galle ma hay sa woni joom gallam hatta kam haalandema gonga mi haalnata gonga sa jogui gonga ma mi haalnata gonga min koye ma gaddanmi an kay mi anda ni no mbaɗa ni an min kay hay dokka kam dandam ɓurini mi no mbaɗa ni an ummoɗo mi ummay Coumba woppu sen kaldi goɗi tan mbiya kam rokkam mi wiyan noon an haademi resdema koye semence musa tawmami ɗo nokkuɗa resede min ande des sinno wonano dewgal sinno wonano bandiragal min natta e ma mbaɗa yiyanno mbaɗa wona gon yi ƴeew hoore ma an kila resmami 17 ans de mariage wona reedu wona avortement morma ƴewno mbaɗa kono ñamminaɗo ruyni subaka koye Allah ruyi mate ko hande mate ko hande ñanden mi oɗi tawmi no nuyi gasi hay bahen gandino mbaɗa wallam wayi aɗa heewi haala kadi no mbaɗa ni min kam hankkadi mi ala toma mi ala gama hokkam dandam tan mi parema hankkadi min a wari kam sa ñaguima kam dande mi rokkuma dande hokkam dandam yannoto seede hokkam dandam samba nani yoni seede ala mi wona ala mi ko minorde min koye minorde o yonani seede de komi minorde min a wari kam ko nandamde yannoto ya lawol ma ko wurdudema tiriyagal jamma tiriyagal ñalawma baali gujjaji ala fof an aɗa andi ko rafi gonduɗa sona refa wayta dandi ƴewno mbaɗani ƴewno mbaɗa hay mo yima baalo kala gondumi de an fayi kam ɗum Coumba kala gondumi an fayi kam ɗum e caɗele gonmi ɗe foof Coumba min haɗemi resdema ya bon condition guilannanmi e ma duttimi caggal condition aɗa wona e condition haaltan mi haala mbaɗa e condition waytani mbaɗa kono ñammitede suba fo ruyi a sellani a yino mbaɗa mi sellani a sellani ayino mbaɗa min kay mboɗo sellani a sellani wannen hokkam dandam yaade seede joni mi yeloyo seede yaade seede ma doy seede ala fulala fay o ceerno Mody wonko ala fulala fay min sa joni koɗo aɗa mi ala gorako wona gon
Yow sigil ma hoy ngalaare yimɓe gone duho maara kadi kankone. eɓe ƴaawi seernut min coŋngondirani manna fof ko adduma ɗo min Kumba wari kam sa haali tan wiya kalis gonga noon kanko totti kam kalis wa caɗele tawi kam e kalis o an mata an haalandima ɓoti an nen arani babam kanko jam tan heɓat rum babam ngawa jam wala sa yanimo kayra wawi taw ko jaani liggoyade ko jaani liggoyade ko ɗum tan babam ko jam tan heɓata babam ko heɓata babam anan so babam yalti tan babam ko woni gorko mawɗi kellifaade arande kam babam haydara watta ko gorko mawɗi kellifaade babam woni tan ko cellal muɗum ana ma jam babam mo fof soodi soboji ha heedi min wonde kami sobo boni nena ala nanguɗa ɗo moƴƴata ko nanguɗa ɗo moƴƴata ko wammani walla mi jooɗo ana umata ƴeewa bam ayi jam nangiri jam ɓuuri faw jum maro pawna ɗo moƴƴe ko woni ko wammani noon ko piɗɗo ɗo ko piɗum ɗo sawru ko fima ay waɗu ala isoyam bannam umu ƴeew bamman jeeɗata memɗa ɗo ko wammani gayi ala wor memɗo memɗaɗa koye gese komi gañ memɗo dani ɗo hen ala wor mem mayram gayenna ko pi mem ɗo toppimawol ɗo ɗo waji o fi kam ɗo ko mbukku ko hoore mawɗi ɗo hen noon warse ɓe haɗa kadi koɓe sappo e ɗiɗo aɗa andi kay min so tawi min jingganomi ala mariam ala gise oton noon yitere mawɗo ko yitere ene muusi kay koɓe sappo e joyo bandiji koɓe sappo e joyo min goto kadi ɓe jinggo aɗa andi kay soɓe jinggano ɓe mbawanami hay hunde min kay aɗa andi Allah waɗi bonni mere mo ɓuuri goɗɗo henno ko piyaɗɗo palal mbiɗa ɗum ay cagatagal ma yo jam silla wor mem ɗo memraɗo ɓandu ndu koko ɓendi Allah waɗi noon koɓe sappo e joyo komi goto mbiɗa jogui million ngaji sappo e ɗiɗi mbiɗa ƴetta million ngaji 5 mammi o oɗo poos o gadiɗo peccumi million ngaji keddi mbanmi gayi ɗo jarmiɗo tan nde ko koɓe sappo e joyo ɓe gaɗi nde ɓe jetti noon wawi hen goto wi tan yo jikkam ɗo wiyomo jikkam ne hankkadi duuɗimi tan waaji o yawti nde o yawti on nde ko won goɗɗo garowo on jiiɗami tan nde ko addi boulom fi kam ɗo e guenɗum ni woni camoymi ɗes ɗum waɗi noon nde camoymi ɗes nde ɗo kollomi yiyata ɗo yitere o ɗo eyyi joni noon no jandirmi meyrama yittuɓe jungo ma ngo meyrama jungo ma ngo yo meyrama aɗa jontiram meyrama awa yurmade hay bamma nden ni noon nde gomo yime leydi nde Allah waɗi mi dartima min kay mi dartimaɓe tigui rigui mi dartimaɓe nde dartimi ɗe noon hawre goɗɗo no camiroymi ni mbimo ɗo ummo tan mbimi yomi ummiro guirñitono wajo nanggue koyngal men fooɗi janmi nden woni kadi fokko yime leydi hawre o ari oya mi anda o jogui ko sawru abo accum mere accumnomiraɗo beccam silla yimmeyɗo wi accu walla mo goga gowa walla mo ko ɓoori e walla mo goga ko ɓoori joni no mbanmi tiro bunnel ni aɗa nimono tiiɗi yi hawre yitere nde noon tappi yani ndemne hayre ni woni ɗo ɓe kolli o kol oɗo kol joni noon garmi ñi coppinimi ɗo tan mbimi yomi ummiro noon mi fiyo wajo ngallo hawre wajo o kadi addi boulon ni fu addi boulon tan ni woni ɗo woni ɗo woni ɗo boulon ni no woni ñiiri ko iwi nder ga boulon o joni noon oɗo boulon kam ɓe pi o fi kam
gonmi hankandi jes ni mimoni nongumi yom darte mami man jilluni no mbimo yaajo kadi yomi yefta ɗum mi wamto waajo hawre kadi addi kay bulon ɗo woni oɗo bulon oɗo woni oɗo bulon ɗo ala batma ɓuri ɓuri gis yetu Allah wata ari artude fittanuma alhamdulillahi rabbil jon noon alamin ɗum fof gasani de haare nde ɗum fof min mi gaynani mboɗo dartiɓe nomi kewini hawre noon deka mawɗo mabɓe o ɓe weeñiɓe tan hankadi mawɗo ne wee e ɗum ko sappo e joyo mawɗo weeñiɓe tan mbimi hankadi yomi diran mawɗo wiyo diranam ndiran mawɗo mbimi hankadi yomi jawlo ɗum hawre o diwi mi annani no diwri o yirli laabi tati kam jimi tan kam ko yirli laabi tati o yirli laabi tati hawre addi pettal ngarmi tan oƴiroyimi ni woni gajji ɗi oɗo boɗɗo ɗo woto mamano woni mum ɗo ni woni oƴi jawɗi ko ɗiɗi gonno ni woni mbimi hen godiri kam ko jawdi meɗen layya ko gappanimi ɗum gonni ni mbimi yo moon heddima julde ñalawma goto keddoɗo ko tawta ɗi mbimi yomi yeey taw million ngaji sappo e joyyi ɗi e jawdi men layyen ndi e tawga ɓayram haydara wondani yetu Allah watan kay ari artude fittanduma alhamdulillahi rabbil alamin Allah gise mara anda ɓurɗo windere o ko jawɗiɗi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawɗiɗo layyata noon wallahi ndeysan gootiri ndi kanko layino ɗum hoore mum wallahi Allah wondi ndi o wonani ko miskineɓe bonnanano ɗum wallahi bonnanano ɗum jonno kono noon ɓuri muusimi hen tilla kono ɗo kaalisi hewde ko ɗo liggorimi ɗum ni gise kadi wona ɗum de gise fof e waade noon anani ko piggal ngal gise ɓuri muusimi fof min ko mawde kellifaɗo waji on piga momre guenol de ɓaade ɓe mbarani ko tan yettu Allah yettu Allah wane mbaɗa jawdi de jawdi heɓatama man walluma lella seeɗa ndeɗo poftoɗa kadi ɓuri muusimi hen fof ni komi andarani haydara mi artirani e galle haydara ɗum tan muusimi hen e fof ala wornango walla bo ngo wormen e joni fani walluma kay ha pocciɗa ɗum tan waɗimi hen lelo saabu sinno tan woni no sinno tan woni no ɓe gaccini kam ɗo kam hay soko jawdi ndi henni fof no ardude gani walla kam hay soko million kono fof yeeyi fam ƴeyama ndiyam jara massa sappo e ɗiɗi million o fof yaari ɗa giselam